sikki ala ko wona ɗum ko so tawi on mbi ɗen jiiɗi hay sinno ko seeɗa garen e haalande ceerno men ceerno Nourma Alhaji Mamadou Moussa Ly Seydi Siré Ndiaye Hammat yo allahu moƴƴanmo kanko e dendagal mayɓe julɓe kala en goɗɗora hen nde tawno ko enen ɓuuri hen famɗude gandal kono ne kadi haalluɓe Pulaar ne kewi haalde konngol gorol ɓe mbi dene so tawi mbaɗama e jaygol hen dende fof wayata ko hoore mum wadde goto fof haala tan ko haqqi haqqille muɗum e haqqi gandal muɗum ceerno Nour Alhaji Mamadou Moussa Ly omo metti haalde nde tawno ko o maayo gandal kala ko ine sife e juulɗo alhamdulillahi rabbil alamin Allah rokkimo ɗum kadi o fandini ɗum so wonde kulɗal ine sife e ceerno Nour so wonde jokkowo enɗam ine sife e ceerno Nour so wonde jankaneniɗo aduna jankaneniɗo windere ine sife e ceerno Nour ceerno Nour Alhaji Mamadou Moussa Ly jignaɓe muɗum jalti aduna law koye juuɗe mawniraɓe makko o mawni kono ne kadi koye juuɗe afo galle ceerno Hamidou Alhaji Mamadou Moussa Ly koye juuɗe mum mawni koye muɗum o wondi ha Allah waɗi ɓe keeɓi ijaz en goɗɗota e oɗon banggue nde tawno inchallahu rabbi min gartu hen taw koye lawre yanje bandiraɓe e jaafo en ceerno Nour ko jankeniniɗo windere nde ceerno Nour ko jangguɗo ko janguinowo ɗum waɗi mbiɗen ka jangguɗo janguinowo baalowo julde mo dewe mum Allah tardani ko an woni ciforteɗo lawol Cheikhu Tidiane tawateɗo e hadaratu rabbani ceerno Nour Alhaji Mamadou Moussa Ly belɗo dande so tawi ine janga walla so ine duwo a yiɗa deƴƴa belɗo dande cellunoɗo dande ceerno Nour Alhaji Mamadou Moussa Ly ko jankeneninoɗo windere nde so tawi a tawimo omo jooɗodi e julɓe so omo haala a yiɗa o deƴƴa kadi oɗo ñalawma omo tijjino ɗum ko adi saabu kanko wiyanno kala mo numéro muɗum ñoƴƴa notoyto kanko wiyanno kala mo numéro mum ñoƴƴa notoyto wadde firti ko omo waɗi mayde ko damal goto fof ma rewi hen leeli yaawi almoutu babun kullu man alayhi ceerno Nour ko ceerno Nour yontande Allah waɗi en mbi a laatima koyngal ceerno Hamidou Ly gila aduɗen yaltani aɗa ardi e pinal e nangue gandal aɗa tami gaawi aɗa ɓamta leñol diwtowo majjere mo ɓuuɓol ɗen boy surani yo Allah yurmo yaafuma ceerno Nour Ly laatima koyngal ceerno Hamidou gila aduna yaltani gila ceerno Hamidou ina wone hattan muɗum kala ko Allah wanno ɓesgu Alhaji Mamadou Moussa Ly foof renti waɗi ɗum e jungo ceerno Hamidou ko ɓuuri hen hewde ceerno Hamidou itti foof waɗi ɗum e jungo ceerno Nourmo Alhaji Mamadou Moussa Ly sababune wondemo tedduɗo sababune wondemo koolaɗo sababune kadi kamɓe foof ɓe jogui e makko hoolare timmudi sokhna Dieynaba mo Alhaji Mamadou Moussa Ly yo yurmede Allah wone makko kanko wino ceerno Nour an kay a woni khalifa guila oɗo ñalawma arani maraw heddino ko hunde fo e saaha mum kankone Allah e makko yankinade o wi min kay mi won khalifa on mbaɗam inde khalifa tan kono khalifagal ngal ko an mawniraɗo an sokhna Dieynaba wondemo debbo hattama wonde khalifa ko an woni mawniraɗo ko an woni khalifa wadde yankinare ko ɗo haaɗi ceerno Nour Alhaji Mamadou Moussa Ly nde o jooɗi ko ɓuuri hawnade e gueɗe makko kanko fo e wonde mawɗo kanko fo e wonde jiyaɗo Allah kanko fo e wonde ganɗo kanko fo e wonde kurɗo Allah o ƴetti ko sukaɓe ɓiye foof o fotti ɗum e sara makko omo tafto omo maato omo tafto omo maato omo tafto omo maato kala ɗo jooɗi o wiya mawɗo yo yurmo cukalel yo teddin mawɗo omo tafto omo maato ha Allah waɗi hande walla e nde o yalti aduna nde so tawi a ƴeewi mbiyata ko sukaɓe ɓe ni ɓuuri sunade e mawɓe sababude kañumen e koyemumen mbiyata ko kañumen jara ceerno Allah waɗi gilli mawɗi korsuɗi goni hakkude yontande nde e ceerno Nour Alhaji Mamadou Moussa Ly kala ɗo o jooɗi so o yiyani ɗon sukaɓe o weltorako kala ɗo dental renti so yiyani ɗon sukaɓe o weltorako kala ɗo dental renti so tawi o haalata o gayna o haalani haala sukaɓe o wajotako o wajaki sukaɓe o jertinta o jertinani sukaɓe ha Allah waɗi sukaɓe jogue makko korso jogue makko gilli ha ɗo ganduɗa kañumen nder mumen zaqimen baagi men foof hankkadi ala ko jiyata ala ko nanata ala ko gandi ala ko gowi so wona ceerno Nour Alhaji Mamadou Moussa Ly
sabu yankinare makko. Kala hen mo holluno lawol jabnoɗo rewde hande so tawi a yiɗum anda tigi oɗo wonko Allah waɗi e muɗum. ɗum ko gueɗel gongel ngel so tawi wiyama koɓe aynaɓe ɓesguji ɗi wallahi ɗum ina laaɓi heddoro kay ko jiiɗo jaaɓi haalde walla jiiɗo sali haalde ubbaneyam, kono wonde ɗum kam koko laaɓi koko yiyane laaɓi ceer wonde koɓe aynaɓe nde ceerno Hamidou ɗacci wonde gaynako kanko ƴetti ɗum kay ko hunde lamde. waɗi no duuɓi nan ɗo ɓendi ha ɓeeɗo wadde finde ɓeeɗo labde ko kalatmi ɗo ko wuurɓe nani e dow leydi he ina keeɗi ina gandi ko kalatmi kono wuuri. amin jaaha amin gummi daara amin payi Nouakchott bandiraɓe o keɗo no feewi. nden Allah waɗi hewɓe amin no jogui kayitaji, goto woni hen mo ala kayit. kalatmi ko wuurɓe nan e dow leydi he so yalti aduna goto yalti henen yo Allah moƴƴanmo. nden Allah waɗi min gari ha e poste battidiɗo, oɗon poste wiyete ko poste 20. sa ari ɗon en ɗon kay sa ala kayitaji ko fin. nden Allah waɗi min gari ha ɗon en ni minen fof min namda kayitaji, kala hen joginoɗo kayit holliti kayit muɗum ha heddi kanko goto. kanko noon ko minen takkodiri, min nene mbeɗa yiiɗi walludemo kono noon ɗo ballata momi ɗo omo jogui kuluhuli, jinmi ko hollidde kayitaji am somi paari mi totta mo hollira. joni noon hankkadi kankone omo jogui hen kuluhuli. nden Allah waɗi min mi holliti kayitaji am hawre kankone policier o woni e tartoyade, o ari haw yetti o dari e dammal o wi kanko mo ala kayitaji or kayitaji ma goni hawre min nene nde tottat momi kayitaji ɗi nde omo huuli ɗo wiyata mo jagga kayitaji ɗi hawre dadiɗo o wernirima yinde tottat momi jerti. joni noon o ƴetti kayitaji ɗi o hollir dadiɗo o nangi kayitaji ɗi wi kam ɓanne hoto kayitaji ma goni. gonmi membirade posuji ha ɓooyi mbi ɗum kayitaji am nani aɗan jogui. o wimo anne no kayitaji maɗo goni, o wi kayitaji am nani aɗan jogui firti ko min ɗi fof ndindi kayit goto. o wi amin telluɗe. nden Allah waɗi min telli, o wi amen haala amen haaltaki ɗo jeehi payi nder poste royni. min jeehi min kippi poste ɗo min jooɗi. minen wonnoɓe ɗon fof ala min joguiɗo téléphone saka nodda Nouakchott walla nodda Daara walla nodda Ɓogge walla nodda Njorol wonde amin ɗon jagga. e raɓɓi kinari itti amen samari ko amin goni ɗo min tinnani min marani ha oto gaari garɗo heno mi anda ko garɗo e oto amin gandi ɗum ine andi amin yetti wi hoto sukaɓe darnaɓe naggaɓe ɗo ɓeeto goni. kamɓe mawniraɓe mbi aɓen yesso. o ari o yetti o salmini o ɓenni o fayi nder poste o haalde commissaire o ko haaldanno e muɗum. ɓe jalti o yetti o wi amen gummeɗo jeehe jolte oto moɗon jeehon. min gummi min keeɓi kayitaji men min jolte oto min jeehi. kanko o wi amen aha noon nde garatmi nde komi nodda ɗo e lawol wonde sukaɓe darnaɓe nanɗo nagga yomi rewɗo mi walla ɗumen no ɓenniri. joni noon ko ɗum tan adno min komi ɓenno patumi ko Ɓogge. o jolte oto makko o yeehi. o jolte oto makko o yeehi minen min jolte hara men. kanko o yeehi o fayi Ɓogge minen min jeehi min paati Nouakchott. logguirima walla loggiraki heɓornoɓe walde ɗon walla heɓornoɓe dañde caɗele. logguirima walde walla loggiraki. wadde ko galle Alhaji Mamadou Moussa Ly ko haalata ko deƴƴota ko. ceerno Nour ko muɗum ko kawniɗe yo Allahu yurmo en yaafom yo Allah wattumo e malaɓe. ko heddine ceerno Alhaji Tidjani mo Alhaji Mamadou Moussa Tidjani Hammadi Mayram Dado Ali Maloum Hamme Jobbo Lam. yo Allah hokkumo tekkere ne o rondori, yo Allah hokkumo fandinde, hoto Allah hollumo mette gonɗe hen ɗe, yo Allah hoybinanmo kala lawol moƴƴere lawol peewal gongol henen, yo Allah hollumo ɗum yaynanomo ɗum haw wawa rewde hen taw o dañata hen caɗele. laaɓi ɗine kadi inchallahu rabbi o dañata hen caɗele, saabu laaɓi ɗi koɗi pittade haɗi laaɓi ceer, koɗi pittade haɗi laaɓi. yo Allah hokkumo no tekkere no rondodi. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mataw ko gilli e korsa e karantagal kono wona